Laako ndiyam nogay ujunaji nayi comci konu metelle hewde ko ɓuri ujunaji tati paɗe konu hay kabirɗe nangake mum kono ko comci konu hewɗi e galonji noneji fedde murtuɓe efela konu malingu jabaki namde RFI ngam laɓitinde o alhaali kono e wiide yoga e ardiɓe fedde nde e tambiɓe kisal Mali ɗe kaɓirɗe ko Chine ummori ɗe nanga koto pooru mo Lomé to Togo e ballal humputoji ɗi ardiɓe laamu fadde Niger heɓi e neldi worin ko laana weyo kunu Niger nawno ɗum morade Lomé faade e Bamako nde RFI jokkodiri e ardiɓe laamu fadde Niger eɓe laamu Togo ɓe jaɓani men jabade ko fewti o alhaali kono wona Lomé fokkituno ɗen marchandise uji fotno yawtinede Niger no gasa tawa ɗe jogori yaade gawo to worgo Mali sabu ko julajo mo gaw natti ɗe gueɗe caggal ɗum o yeytiɗe nde fedde efela rewrude e woɓɓe hewɓe e ardiɓe murtuɓe efela andini na kamɓe namdi fiiɗi aalaji e o saha noon tefoje ɗe na jokki e tugnade e goɗɗo e tambiɗo kisal leydi Mali.